Ko mbawmi, ko ngowmi wiide ko tan mbimi. So tawi ko kalami ko ne weli Allah, ene weli nelaɗo Allah, kadi kalami ko so tawi tan ko goonga. Yo metti keɗiɗo. A wawa wadde ko metti, a wawa wadde ko weli yimɓe ɓe. A wawa wadde ko metti yimɓe fof. Ko weli yimɓe fof a wawa, hay sino goonga gonɗa a wawa. Donc ko kalami ko mbiyami so tawi ne weli Allah, yo metti keɗiɗo. Mbimi so tawi a gañima, gañande dow to, a safri ɗum ha selli, kop waɗata ko kop jal, cikka selli taw selliri ko bangge dow, taw nder toon waɗi ñawande, en waɗi mborde e ƴiƴam. Ɗum foti ko ɓiɗede, leñol fulɓe ko noon wayi. Leñol fulɓe dow to ko waɗi kop jal, sa yi cikka ko selli taw nder toon waɗi, en waɗi mborde e ƴiƴam. Poɗɗen ko ɓidde. So jii hande vraiment jannguɓe men e alɗuɓe men e wonde gandanɗa hoore ma yimɓe darjuɓe men joom gande en hande goppi Fuuta jeehi payi teeru. Par ce que nanguira gandanɗa hoore ma, nanguira mbiya ko hay batte gonani. Holko saabi ɗum? Pays ɓuri bonde min ko ɓuri nan, ko konnguli ɓuri mi nande Fuutankoɓe ene kaala banna men so tawi gana ka, an ka ɓi galle mawɗo. Hol ɓi galle togos? Goto fof andi ko yummum, goto fof andi ko bamum. Allah no wayi taw ka président, yumma, sa wi yumma tan ko nenam. Sa wi bama tan ko babam. Donc hol gonɗo ɓi galle tokos? Walla ɓe mbima wonde an ka ɓi inne anne en. Holmo wona ɓi inne anne hande Fuuta? Kala mo mbiɗa Dieynaba wiyatma wonde ko ɓi kaari, kala mo mbiɗa Faty wiyatma ko ɓi, ko, Alassane wiyatma ko ɓi kaari. Holmo wona ɓi inne anne en bonna men? Eɗen gaddi tan gaɗa ko ma gueɗe bolle puyɗe fina tawa en tan, eɗen ɓurni ɗum deftere Allah nde, eɗen ɓurni ɗum gonga Allah o. Holko saabi ɗum? Joni ko fina tawa ɓuri wadde valeur e deftere Allah nde. Ɗum jimmi kalno ka banda men. Mbele kadi wonto deftere Qur'an nde, so tawi ken julɓe wonde deftere Qur'an wi wonde ko innamal tawratun walla cubalun maccudun ikhwatun, walla ko innamal mu'minun ikhwatun banda men. Kalne kam. Ala to wodi. Eɗen mbaɗa koye men peccon, peccon, ƴelon, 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 ƴelon. E, ya galle subalɓe. E, ya galle sebbe. Ya galle maccuɓe. E, ya galle toroɓe. Ɗum kolko firti. Ken fulɓe. Ken fulɓe. That's it. Point, c'est tout. Ken fulɓe. Mais ko pecce, pecce ɗe ken pi ko ɓuri bonde fof. Ndega fecce ɓuri yawede. Ndega fecce ari hakkunde. Ndega fecce ari hakkunde. Holko saabi ɗum? Pi mo jawata walla mbita an halfi o. Ko wottoro ko an wottoro ɗum. Wona ko fina tawa mbiɗon. Enen kay en pinan tan tawɗen galleji men ko étage uji. En pinan tan tawɗen galleji men en dogno otoji. En pinan tan mbimi tawɗen mamira men ko julɓe. Goppen ɗen gueɗe fof duttoɗen fina tawa. Kadi ko jikno mamira men ko ɗum jigani en hande. Gonden hande ganduɗa hoore ma ko 21e siècle, 21st century. Donc wiide wonde ganduɗa hoore ma eɗen gadda aadaji ko applique no nden eɗen mbaɗa ɗum hande ɗum wawa marsude. Joni yimɓe pini paami janggi. Goppen heɗade ganduɗa hoore ma Samba Gala Jeegen, e Oumar Samba Donden, pi ko fulɓe tan mbaranno, fulɓe tan piyanno. Ala hen fof pina leñol gongol. Il est temps yimɓe pina.